Hande bondo ten hauri bangal bindo tijo Alhaji Julia Mobe be Hajja Aisha Danejo be habitegal Aisha Danejo Alhaji Julia Mobe Malango moy wi be wawata moy wi ngal hamata hande be semti ngal happy be wawata ma Julia be wawata ma Aisha be wawata ma hande kategal happy be wawata ma Julia be wawata ma Aisha be wawata ma hande kategal happy nane ma duniyaru ko dume fusaloyan der koddiroje on ko dume bo wadata gidal aroti huni wala mo foti sanjado Julia Mobe warji yango Aisha Danejo Julia de dawri timmini o dawri be Aisha mako o dawri be saro mako o dawri be derdirabe o dawri be sobirabe o jinnini darnde mako o dari o borni dawrawol o hollino pullo yottiri be wawatama Julia be wawatama be fonda be wawatama Alhaji Julia Mobe abangi Aisha mada Danejo Arab jomada aenda debbo mada be wawatawan way way be wawatawan be wawatawan way way be wawatawan be wawatawan be wawatawan be wawatawan way way be wawatawan to isobirabe Julia Mobe toi fami ango toi fami amaria Aisha Danejo toi fami ma waringamen en wama en holle beide mo wari hadofu waringango wari bongam amaria henoro pullo doko nasiha amandab jawol ngol handa nay nasiha mi wari mi hira mi sobirabe mi wari mi hira be derdirabe mi fami ango be fami amaria fakar be wawatamon ume ware bade engama du siyasa Alhaji Sulay babango Hajja jadu dada ango ya dikongo Hajja Maimuna sanu moden dadango Nafisatu misani Nafisatu alarene sanu mada wapaiwe ango semeyamda wapaiwe ango Alhaji Abdul Karim misali wada mihoni wada Alhaji Yunusa Mobe sanu wada Alhaji Yunusa baba duku dunia ya pendoen Julia Mobe Hajja Tala sanu Hajja Tala Hajja Hafsi misani Hajja Hafsi kote amaria sewemda dada amaria Hajja Barakatu sanu dada amaria derdi ko amaria Jamila baby waradu ko dunya Jamila baby debbo Abdullahi deje bato misani Abdullahi gorko Jamila baby sobira be amaria seme yumda Bilkisu sanu biba me yamde mon mi honi sobira be ango nale wargo misani modon me yamde modon Alhaji Hamadu Egile doira be wawatamo president sanu manda president deje Hamadu Egile doira Hamadu Egile Alhaji Mamudu Baraya conseiller municipal Wurusamba Jadi Honorable Yusuf Alhaji Mamudu Baraya Alhaji Mamudu Baraya Alhaji Mamudu Baraya
Senkande tukuru Istanbul bewawatama tukuru bewawatama tukuru Senkande Ismaila delege Ismaila mo overline dotia bewawatama Ismaila dohira ibi manaja dotiwa dohira dotiwa bewawatama hitonja dumada Alhaji Petel Sanu Hamad Alhaji Petel dotia bewawatamun Alhaji Mbuye la sayotina Mbuye